السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندراب الحوار السني والصوفي ونتل منا من دورام ونياغنا من المؤجر انتل مني دندانغل سيرنا بتلتة بدو إذا جيرت دو من تو تيرن من تير سليمان بسوم تيرن من تير مطار تيرن موسى سو كوانون كدي تيرن لامين أولو مسيط دو مسيكي كو تيرن آمدو e ko salminde mon tan e juurade mon e weltanade mon e musiɗɗo o jaggumi numéro mum e a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere. Eyi, a haali ɗo haala mbiɗa Sidi Wal Yahya, o wi bandi andata tan ko andata ɗum ko bandi e waliyaɓe Allah kadi andata ɗumen ko kadi ko waliyaɓe Allah. E ɗum ko gonga, ɗum ko gonga. Waliyaɓe Allah andata ɗumen ko waliyaɓe Allah, waliyaɓe cheytane ne andata ɗumen ko waliyaɓe cheydaniji. Voilà, donc heddi ko hol hen wonɓe waliyaɓe Allah e hol hen wonɓe waliyaɓe cheydaniji, ko ɗo tan woni muskila o. Ɗum ko goho. Eyi, joni noon so tawi ko joman laabi suufiyankoji ɗi ko ɓe goni waliyaɓe Allah, min jiɗi andude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahabae mum, so tawi ɓen ko waliyaɓe Allah, holko kam joni holno ɗum yarata. Minen min cikkatno koko ɓen gonno ko e muɗum, ko ɓen ko ɗon neɗɗo wawata hebde waliyagal Allah, ko ɗon neɗɗo wawata hebde kulol Allah, ko ɗum fotata wawde yonde julɗo heƴa ɗum ha jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wele ɗum watta ɗum e ɓalliɓe ɗum e heɗɓe mum eɓe ganduɗa ko ɓen suuɓi waɗi ɗumen waliyaɓe Allah. Ɓe Allah wela, ɓe Allah wino laqad radiyallahu anil mu'minina, ɓe Allah haali e ɗemgal mum wi welama ɗumen. Ɗum ko go gueɗel ɗimmel ngel to banggal ahlusunna wal jama'a. Ahlusunna wal jama'a kay fuɗɗiri koye nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, rewi hen ko Aboubacry, rewi hen ko Umar, rewi hen ko Ousman, rewi hen ko Ali joyonan ɗon, tawi ko nayo gadinɗa. So tawi noon koye anduɓe ɓe ganduɗa e wonde ko a imma en ɓe namniɗa, mi limtanma hen Abu Hanifata, Imam Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad ibnu Hanbal, on woni cowirteɗo Imam Ahlusunnati wal jama'a. Mi wattanma hen Imam Dawud al-Zahiri, mi wattanma hen Imam Ibnu Hazmi al-Andalusi, daña jeegomo. Ɗum ɗo ko seeɗa mo ganduɗa e wonde tawde namniɗa ko nayo. A jarama wa jazakallahu kulla khair, barakallahu fik. Eyyi, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Bandiraɓe Alhiwar, on calminama gongol, on jurama e musidɗa salminama. An baɗɗo profil ma uhibbu maulana Ibrahima Niass. Eyyi, ko mbiɗa ko ko ɓeeɗo goni ahlusunna en ɓeeɗo ene jeeya hen, kono andu wona ɓeeɗo tan goni sernaɓe ahlusunna en. Puɗɗirono mami koto nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ko goho, ko wona ɗum ko an so tawi ɓeeɗo mi wiyani e wonde aɗa yeddiɓe de, kono mbeɗa andi a jaɓani wonko ɓe goni to banggal fimde, ko waɗata neɗɗo ko sunniyanke, ko fiɓata e ɓernde muɗum ha wonta sunniyanke, ko golloro ɗum ɗon. Ɗum an a gonɗinani ɗum, a wonani e ɗum. An gonɗa koye Abdul Ashari wo fiqihi Maliki wo tariqatil Junaydi Saliki, ko ɗum ɗo onon goni ko gonɗinɗon. Fimde moɗum ko fimde al ashariyankoɓe. So tawi a daari Ibrahima Niass oɗo mo mbaɗɗa e profil ma inde nde, a faami oɗo wi ko kala ko ndewɗa ko Allah, bal wi e wonde ko neɗɗo e hoore muɗum kamɓe e madhab maɓɓe. Mathalan, kala ko ganduɗa e wonde ko kala ko jiiɗa ko Allah, kala ko jofiɗa ko Allah, nde ɗo fimde ko fimde wahdatul wujud en, nde ɗo wona fimde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam.
teddo wana fimde ahlus sunna wal jamaa wala donko wana dum woni ko pibda so tawi a wi'a fibi dum a woni demgal ko imam malik fibi ko woni aqida mum ko wana dum woni aqida beedo sufiyan koobe beedo sufiyan koobe be mbibe ngoni ko mazhab malik mazhab malik non dum ko fiqhu o halate don ko joomum faami to bangal fiqhu sharia amma ko yowite e aqida ko ganduda e wonde ko dum wadata neddo sunniyanke walla wada dum sufiyanke walla wada dum goddum dum don onon wana dum din dum wana dum dewdo dum nane partout e defte de ina winda e defte modon kala do jaada ma nan sa namni ma joomum e hore mudum ma wi min gonmi ko e aqdil ash'ari wa fiqhi malikin bangal fiqhu ko fiqhu malik to bangal manam aqida non ko bangal aqida al ashari be pecci dum pecce dedo dum non hoto rendin ko jidani baba hoto rendin ko jidani asalmina ma jura ma weltina assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh ay wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh musiddo asalmina ma jura ma nyagana ma la moyere den nyago jomirado subhanahu wa ta'ala de allah hollata men pewal ndewene pewal eɗen ñaago kadi joomiraɗo subhanahu wa ta'ala nde allah arziginta ɗemɗe men ɗe haalde goonga haalde ko tabiti taw wona pipidaali ɗi ngannduɗa ina takke e juulɓe e sababude ngañgu yidde foo tande parti muɗum ko adi fof ko joopiɗa ko ɗo fof ko haalaji ɗi ngannduɗa tabitani e joomum en kadi ko haalaji ɗi añɓe mumen takke mumen tawa kadi ko penale amin gandi ɗin asluji asli haalaji ina waɗi hen ko ganduɗa ha joni wahlitaka koko wahlitte firo kono wahlitaka bindol ina waɗi hen ko ganduɗa e wonde ko joopiɗa ko ɗo tawa koko manam koko wahlitako shi'iyankoɓe woni ko ganduɗa ɓe ganduɗa e wonde ko rawafiduji manam takki ɗumen e joomum en ɗum min mi yahata toon en jahani toon taw nde tawno sen jeehi toon yewtere meɗen wawa gasde kaaleten ɗo ko holko woni sernaɓe ahlu sunna wal jamaa kolluɗa noon nde kalanmami hombo woni ɓen ɗon ni woni mbiɗa aɗa gonɗini ɓeeɗo foof mbimami aɗa gonɗini ɓeeɗo won e nokku ko sernaɓe kono a gonɗinani aqida mumen sa gonɗinno aqida maɓɓe a rewat ɗum joni noon mbiɗa e wonde ko holno gandirmi ɗum ɗon voilà mi haalanma gandirmi ɗum koye haalama koye laawol ngol ndewɗangol laawol ngol ndewɗango neɗɗo wawa wonde a faami ko teddinortoɗo ko ganduɗa e wonde ko gomɗinɗo ko on farnorto mo ganduɗa ko kañum woni Ibrahima Niass woni Cheikh Ahmad Tidiane gomɗina jogo oɗo aqida darmi holluma holko aqida ahlu sunna en luutudiri seeɗa mi jubbanma hen seeɗa ko luutudiri e laabi suufiyankoɓe surtout tidianiyankoɓe ɓe sifa amma heddonoon ɓe jogo pecce nder inchallahu taala mi artay o jogoɗo so tawi ko mukhalafatuji ɗi ganduɗa ko tariqatu tidiani ko luutudiri e ahlu sunna wal jamaa en ko ganduɗa ko addi luural hakkude maɓɓe ko manhaj ahlu sunna wal jamaa to bangal ɗiɗo usulaji tati bi maana usulul iman mukhalafatu tariqa tijaniya to bangal damal jokli imanagal ɓeeɗo ɓe ganduɗa e wonde ko mi haala tan mo ganduɗa an e hoorema ko an waɗi profil ɗum ɗon binduɗa e ɗum ɗo ma e wonde o hibbo mawlana Ibrahima Niass wadde mi waɗa ɗon misal ɓuri ɓallade ko gonɗingol moɗon wahdatul wujud gonɗingol moon ko wahdatul wujud gonɗingol moɗon hono jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina feeña e tagore nde pop bi maana anna allah subhanahu wa ta'ala yatajalla fi makhluqatihi wa malakutihi wobi annahu wol wujudu wahid kanko e tagore nde ko wooda ko fof ko ɓe gotum ɓe peccetako bi maana wa sheyun wahidun la yatajazza ko gueƴel gotel ngel ganduɗa wawa feccade e hoore muɗum ɗum ɗo eɗen lutodiri ɗo
aɗa lutodirɗo e imam malik, aɗa lutodirɗo e imamu shafi'i, aɗa lutodirɗo e abu dawud, aɗa lutodirɗo ene e a'imma en ɓe foof, wana imamu nasa'i, wana imamu termidi, wana ahmad ibnu hambal, wana abu hanifata. Ɗum ɗo fof kon lutodiri ɗum. Sa yeddi mi adda halaji maɓɓe joni inchallahu taala, ɗum ɗo woni ko gonɗin ɗon, surtout noon onon ñasennaɓe e wonde jomiraɗo subhanahu wa taala, ko kanko woni godal ngal, godal ngal woni jomiraɗo subhanahu wa taala. Bi maana ko gueɗel gotel ɓe ganduɗa wawa feccade. Ɗum ɗo koko lutodiri ko woni muɗum kala mo ganduɗa e wonde ko ahlu sunna wal jamaa, wadde on gona ahlu sunna wal jamaa en. Ko on gonɗini yoga, on gacci yoga. Ina jeeya kadi ko ganduɗa e wonde on gonɗinani ɗum, ko ganduɗa ahlu sunna en foof ina ndendini e gonɗini ɗum, woni towde jomiraɗo subhanahu wa taala e alarshi muɗum. Ɗum ɗo ina jeeya e gueɗe ɗe ganduɗa e wonde oɗon usti hen towgol jomiraɗo subhanahu wa taala, ko ganduɗa e wonde oɗo aqida fibdi ɗum ɗo nde tawno ko Allah haali ɗum e Qur'an, nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam tabitini ɗum e sunna muɗum, e wonde jomiraɗo subhanahu wa taala woni ko dow. Ɗum ɗo koye asliyeji ɗi ganduɗa fimde ahlu sunna wal jamaa. Ɗum ɗo onon on ngala hen, wadde on coyirtiɗo kadi e ahlu sunna en wal jamaa en. So tawi a yeehi to deftere wootere wiyetede e wonde ruhul maani, ma tawtonete cheikh ahmed tijani onon mbiyata radiallahu taala anhu wa arda, onon mbiyata noon cheikh ahmed tijani ina wiya e wonde al-i'tiqad, bi maana ambo wiya toon i'lam anna azwaq al-arifina fi zawati al-wujudi annahum yarawna a'yana al-mawjudati ka sarabin baqi'atin. Heɗo kaɗo haala ɗum ɗo ko ahmad tijani haali ɗum tonete, fi zawati al-wujudi kullihi illa allah subhanahu wa ta'ala. O wi e wonde fama fi zawati al-wujudi, wonani e jaatiji ko wooda ko woni aduna o, kulluhu illa allah, so wona allah, firti ko kala ko jiiɗa ko allah. Ɗum ɗo woni wahdatul wujud subhanahu wa ta'ala. O wi e wonde tatajalla bi suwariha, o wi allah ina feeña e mbaadiji maɓɓe ɗi, wa asma'iha e ille ɗi, zahiratan bi surati lghayri walghayriya. A faami, o feeña e maɓɓe e mbaadi ndi ngannduɗa ko goɗɗo walla goɗɗitiiɗo, tawa ko debbo walla ko nanndini. Wa hiya maqamu ashabi lhujub, ɗum ɗo ko ahmad tijani haali ɗum, nane defte windi ha laaɓi. So tawi a faami yeddotako ko piɗeli pawi hen inchallahu taala, wadde ɗum ɗo a wawa wiide gonɗon koye madhab ahlu sunna wal jamaa, a wawa wiide ko aqida maɓɓe jogi ɗo, wadde ko kalmi ko mbeɗa andi ɗum, par ce que neɗɗo wawa wonde ñasennajo o wona tijjani yanke. A faami tawa gonɗinani ɗum ɗo, sa gonɗinani ɗum ɗo tana yaltat. Voilà, hakada. Kadi alhamdulillah rabbil alamina, habratma ɗo jangu ngu ɗo wolde ko tawaɗo wolde, nde tawno ko baɗɗo hen gurnam muɗum foof, alhamdulillah. Ina jeeya kadi eko gonɗin ɗon ko ganduɗa kadi ne lutodiri e ahlu sunna en wal jamaa, on mbawa rentude e ahlu sunna wal jamaa, sababu nde wonde ko gonɗin ɗon ɗum ɗo ko wawa wadde moɗon e lappol ahlu sunna wal jamaa en. Gonɗingol moɗon e wonde yiide annabijo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e oɗo aduna, e caggal nde wurte jomum, tawa koye gite maɗa, tawa kadi koye pinal wona e ɗoygol. E wonde kadi annabijo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hertini dewal Allah toɗɗangal, walla gandal toɗɗangal ngal ganduɗa e wonde o hertini ɗum ko yoga e ɓe ganduɗa jeeya koye lawol moɗon. Ko wayno joni masalan hertinande cheikh ahmed tijani wirduji ɗi ganduɗa ko keeriɗi, ko wayno lawol tijani, ko wayno salatul fatiha lima ughliga, e ko wona ɗum ɗon e gueɗe goɗɗe. Ɗum ɗo mbiɗon nelaɗumen sallallahu alayhi wa sallam ko kañum totti ahmed tijani manam oɗo salatul fatiha.
وهذا مخالف لاعتقاد أهل السنة والجماعة دم دوكو كلوتون دري افهم دي أهل السنة والجماعة ين شغل دي نلا دمين صلى الله عليه وسلم رتي جومو حي غوتو توتاني دوكو بيت الشريع اكو ريو رتي جومي رأى سبحانه وتعالى والله كو بالو رتي جومي رأى سبحانه وتعالى نغتي فوف جومي رأى سبحانه وتعالى تميني وند كون ريو ريو الله كون بالو ريو الله فو تمينو يون سحا شريع او تمينو ko adi duuɓi ujunere e temedde nayyi bi maana siècle jawtuɗo donc ɗum ɗo ko fepidade nde ganduɗa e wonde fepidama e nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ko ganduɗa wawa wattude moɗon e ahlusunna wal jamaa e wonde kadi iqraruhum bi amdi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam ila katmi cheyin min alshariati wonde kadi oɗon qirri kadi e wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonko suuɗi e sharia o hertini yoga e leñol muɗum ngol gandal e ko yowiti e ko ummiri to jomiraɗo subhanahu wa ta'ala taw woɓɓe ngala hen ɓen keññaka hen bal ɗaccu o jaggi bal ɗaccu kay o jaggiti kadi ɓe ganduɗa e wonde ko ɓeɗo goni ɓe entreprise uji ɗi ganduɗa gonata hakkude makko e umma o woni leñol islam ngol tawa noon kadi dalillaji ɗi ganduɗa ko naqliya e dalillaji aqliya koko ceedi ɗum ɗo foof ko fenade nde ganduɗa e wonde nodditande e dow nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam sinno nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam latinoma ina heeɓi ina suuɗana neɗɗo goɗɗum hunde wonko suuɗata e diine o ko ganduɗa e wonde jeeya koye diine walla sharia walla ko nandi henete mawo suuɗanno yoga ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wahiya makko ina felambo ko mathalan ko wayno qissa makko kanko nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam hakkunde makko e dewgal hakkunde makko e Zainabu bintu Jahsh eɗen gandi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala felimo ɗonete o suuɗani ɗum ɗon o suuɗana moɗon o suuɗani ɗum ɗon o suuɗana ama tidiane ko ganduɗa e wonde felor alanambo hen goɗɗum alanambo hen ɗum ɗo hakkille jaɓani ɗum bindi jaɓani ɗum ala foof ko jaɓi ɗum ko ganduɗa e wonde julɗo ina foti gonɗinde ɗum ɗon ko wona ɗum ko kadi kanko nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam sinno amo suuɗanno hunde mawo suuɗanno nde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e felimo e qissa hakkude makko e Abdoullah ibnu ummi maktum kono o suuɗani ɗum ɗo foof walakinnahu sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o yaltani e oɗo aduna so wona o senni laabi tati beele o yettini ko tottano ko foof o wi sahabaɓe ceedi mbi a yettini foof haydara suuɗani ko wona ɗum ko kadi konngol jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ari e deftere muɗum teddunde ina wiya e wonde kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ambo holla men e wonde ko nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam haɗana hananani mbo ndewo moggata haydara walla o suuɗa hunde e diine islam o e ko tellina e makko ko saka ndewo suuɗata ɗum hatene o maaya o tottani hay goto o jooɗo caggal muɗum duuɓi ujunere ko fawi o ummo o hawray neɗɗo o totta ɗum ɗo yete joni jomirawo subhanahu wa ta'ala ina wiya e qur'ana wa ida akhadha allahu mithaqa alladhina utu lkitaba latubayyinannahu linnasi wattuɗo hakkille no fewi wala taktumunahu a fami ɗum ɗo ko aadi mbo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala jaggudiri e annabaɓe ɓe ko totta ko gaddana ko maɓe peññinana ɗum yimɓe ɗe wala taktumunahu ɓe cuuɗata ɗum fa nabaduhu wara'a zuhurihim wadde mbiɗon ko nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam suuɗi ɗeɗo gueɗe caggal nde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala haali kaɗo haala ɗum ɗo wawa wonde mbimi hakkille jaɓani ɗum bindi jaɓani ɗum ko sunna nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam riwti ɗum ɗon deftere allah nde riwti ɗum ɗon ahlu sunna wal jamaa en mbaɗi défendre sunna darima gam riwtude ɗeɗo penale ɗe ganduɗa ko pepitaɗe e annabijo muhammadin sallallahu alayhi wa sallam pepida e diine o pepida e sunna o pepidana leñol islam ɗum noon inchallahu taala ɗum ɗo ko yoga tan e ko lutodirɗon e ahlu sunna wal jamaa ko ganduɗa ina haɗa mon wonde ahlu sunna wal jamaa en inchallahu taala a jarama ha garta inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh
bandiraɓe alhiwar sunni wo suufi on calminama gongol on juurama oɗon gacca hakkene jaggano seeɗa inchallahu biftuɗen seeɗa tan garen ɗo seeɗa e oɗo musidɗo julɗo ko haali hay sinno en ngala jotko ma mbadden hen tan nde tawno ɗum ɗo koye haala ko ganduɗa yimɓe ne pooti faamdega tigi tigi kadi ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa ina ngaskitine e ɓeɗo anduɓe julɓe ina poti wattede hakkille no feewi ɗum tagnomi wiide naane en jahani toon tawa ɗum tagnomi wiidema naane en jahani to jahata to tawa voilà donc amma adduɗo tumamuji goɗɗi ɗi ganduɗa tumaɗi e Cheikhul Islam Ibnu Taymiya en e tumaɗe Mohammad ibnu Abdul Wahhab en ɗum mi jofinima mbima mina wodi hen ko ganduɗa no windira ni wana noon haaldirte ma woni neɗɗo o famani bindol ngol walla o teyi e yidde fende e ko winda ko ɗum ko goho gueɗel ɗimmel ngel ko Cheikhul Islam haala muɗum ko so tawi a ƴetti e jangoɓe ɓe fodde capanɗe jeetati walla ko nandi hen e nder temedere ɓe pamani ko yiɗi haalde ɗon ko ɗum ko goho gueɗel ɗimmel ngel ko alay saago min haaji an mbiɗa ko min haaju sunna no min haaju annaba wiya ko min haaju sunna mbi sikki min haaju annaba wiya mbiɗa ko min haaju sunna tun annaba wiya ko noon deftere nde wiyete tawi e wonde ko nde kalata nde ko Cheikhul Islam Ibnu Taymiya haali ko toon mi yiɗano arde hen par ce que ɗum ne namni haala kewka ina namni kadi teyde e nokkude to woɗɗi voilà nde tawno ko saña ko toon ina ɓooyi no feewi ina ɓooyi no feewi julɓe hewɓe ne pergito ɗo no pergitogol musugol tawa wona ɗumen anji diine tawa ko wasde ɗumen famde holko yahate ko e on ɗon jamanu e ko nandi henete mami jofonoma hen seeɗa tan inchallahu taala anda noon joni kam mi natti famde beela ka ñasen najo walla ka rafidi yanke ngati ɗum ɗo foof ko haalaji shia rafida ko haalaji mumen ɗi ganduɗa na tumno ɓeɗo julɓe ko ɗum woni koɓe manam woni ko kalɗa ɗo yata ko jofiɗa ɗo ɗum fo e wade noon ko jofiɗa ko ɗo mami haalanma holko addi ɗum holko addini ɓe tumde Cheikhul Islam Ibnu Taymiya e takkude ɗum e kaɗo haala inchallahu taala e to banggal min haaju sunna deftere Cheikhul Islam Ibnu Taymiya ndewo windi nde ganduɗa e wonde ko ɓurne mawnude e defte ɗe o windi jeeya wonande tumoɓe mbo ɗiɗo tumaji ɗi kalɗa ɗo ko ma woni e wonde ko ɓe pamani ko ganduɗa e wonde ko Cheikhul Islam Ibnu Taymiya ko haalata e deftere nde nde tawno ko ɓuri hen hewde ɓe kawri tan koye ɗereji ɗi ganduɗa e wonde itta koye deftere nde neɗɗo hawra hen e ɗerewol taw wondani e keddugol walla ko nandi hen ƴetta hen ko woni hen haaju mum ko fokkiri ha haala ko yiɗi haalde ko ɗum ina jeeya hen wadde ko adide peññinten ɗum ɗo eɗen en jiɗi haalde seeɗa ko woni maqsud oɗo Cheikhul Islam Ibnu Taymiya so ko adi ndewo jangata deftere nde wonande jangowo deftere nde walla jiɗɗo famde Cheikhul Islam e gueɗe muɗum ko addini mbo windude ndeɗo deftere beele ambo wona e pinal timmugal tawa o fergittako honono gowɗen fergitorade e won certain gueɗe mbiɗen ko ɗum ɗo ko ɓuri mawnude e deftere makko kanko Cheikhul Islam Ibnu Taymiya deftere nde ari mbadiji kewɗi e muallafatuji makko kewɗi o waɗi ndeɗo deftere ko hedde fergo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina yara e 7 en hedde ɗon
wadde ɗum ɗo tindinta kanko Cheikhul Islam Ibn Taymiyya nde windata nde ɗo deftere, o wonno ko nokku biyeteɗo hedde Misra, rahimahullahu ta'ala, o windi nde ɗo deftere ngam kiridde deftere wonde windanonde nde ganduɗa windunoɗum ɗum ko Ibnul Mutahhar. O windi nde ɗo deftere kankone wadde raddu e nden ɗon deftere. Nden deftere ko woni, nden deftere woni wiyetende Minhaj al Karama. Minhaj al Karama, Minhaj al Karama woni manam deftere nde ganduɗa ko rafidi yanke biyeteɗo Ibnul Mutahhar windunoo, ina hollira heenete e wonde ko Aliyu woni o foti lomtaade caggal nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacry ko tettuɗo khilafa o, Umar kadi ko tettuɗo, Ousmane kadi ko tettuɗo, ko Aliyu foti lomtaade, kadi Aliyu kadi ɓuri ɓeeɗo fof. Ɗum ina jeya e ko ɓuri himmude ko ngannduɗaa ko ɗum kanko Ibnul Mutahhar ɗum addani mo windude deftere makko wiyetede Minhajul Karama. Jooni noon deftere nde woodi roondiɓe deftere nde, ngaddi ɗum to Cheikhul Islam Ibnu Taymiyya yo ƴeew deftere nde, o jangi deftere nde, o yii deftere nde, o ɓe ñaagiimo yo ruttu e deftere nde, o jaabti kam ruttude ɓeeɗo rafidiyankooɓe yanɓe Aboubacry mbi maayi ko heefereeɓe, ko tettuɓe khilaafa o e ko nanndi heenete e haaluuji kewɗi gonɗi toon. Eɗen nganndi ko woni toon inchallah, eɗen jogii heen defte ko bon. O jaabti deftere nde kanko no windi, o e windunoo ko Minhajul Karama, kanko windi Minhajul Muslim, no Minhaju Assunna, gaccon hakke Minhaju Sunna Annabawiya, ngam jaabtaade on ɗon. Ɗum ɗon so tawii a ruttima to deftere makko kanko Cheikhul Islam Ibnu Taymiyya ɗo mo qaddima ɗo, ɗo ngardiindi deftere nde caggal nde o yetti Allah, o manti joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ambo haala kaa ɗo haala ka kaalmi toonete e deftere nde ɗo mo qaddima ɗo. Ambo wiya toon e deftere nde, amma baad fa innahu qad ahdara ilayya ta'ifatun min ahli sunna wal jama'a. O wiya wonde addee am yoga fedde wootere jeyaande ahlu sunna wal jama'a, en deftere wootere kitaban, deftere sannafahu ba'du shuyukhi rafida, yoga e seerndaaɓe e raafidiyankooɓe. Raafida noon firti ko fiɗɗuɓe diine cali Aliyu, njaltie muɗum sababude Aliyu jaɓaani notaade ɗum e ko ɗumini, kadi ɓe cali sahabaɓe ɓe. Ɓeeɗo noon raafidiyankooɓe o wi e wonde ngadde makko nde ɗo deftere wiyeteende Minhaj al Karama. Voilà, nden ɓe ngaddee makko nde ɗo deftere o wii yad'u bihi ila madhhabi rafida. Kamɓe ɓeen ɗo ɓe mbindi deftere nde, aɓe nodda e madhab maɓɓe ɓe ngannduɗaa ko rafid, woni chi'iyankooɓe, rawafidiyankooɓe, fodde ko ɓe mbaawi muɗum, bi maana ma amkanahu da'watuhu min wulati l umour, ngam noddude e laamɓe e ardiiɓe ɓe ngannduɗaa mbela ina njanta e maɓɓe kamɓe rawafidiyankooɓe. O kanko Cheikhul Islam o haali hay adduɓe deftere nde ɗo makko ɗo, o holli kadi hada al kitab annahu min a'zami al asbab fi taqriri madhhabihim, nde ɗo deftere ne jeya e ɓurnde mawnude sababuji ngam wadde sosde laawol maɓɓe ngol ngannduɗa e wonde ko madhhab al rafida. Ɗum tagi o wi qultu amma rafidiyu al mardudu alayhi, o wi jooni so tawii ko min mo nduttanmi o e deftere am nde ɗo wiyeteende Minhaju Sunna, fa huwa abu mansur al hasan bun yusuf bun aliyu ibnul mutahhar, ko oɗo woni mo jinmi ruttude. Ɗum tagi o windi deftere makko Minhaju Sunna annabawiya, jaabtaade heen oɗo binduɗo deftere wiyeteende Minhajul Karama, ina yana heen e sahabaaɓe heddiiɓe ɓee, ina ƴetta Aliyu, ina faway dow heddiiɓe ɓee. Ko ɗum ɗo woni sababu deftere nde. Ɗum tagi kamɓe kala tan mbo rokkaani Aliyu place mbo ɓe ndokki o, ɓe mbi ɗum e wonde ko kefer, ɓe mbiyata ɗum e wonde ni ko bal ɗaccu. Eɗen nganndi kadi ne jeyaa e aqaiduuji maɓɓe e wonde ko goonɗinde
sappo e ɗiɗo ɓe ganduɗa ko shi'iyankoɓe woni khila isna ashiriyen ɓe ko gonɗinde ɓe julɗo ina waɗɗe mum gonɗinde ɓeɗo ko ɓeɗo poti lomtade ɓen ɗon noon ganden Aboubacry jeyaka hen, Umar jeyaka hen, Aliyu Ousmane jeyaka hen, fuɗɗori ko Aliyu ha yetti e oɗo biyaɗo naati nder duus soit artude taw oɗo woni battindiɗo. Hade men ruttade to haala ma to to bangal andude ko wiyete ko al imam mbiyannomi kadi wo yulakhisu lana arrafidi kitabahu, deftere makko nde ɗo nde ganduɗa ɗum ɗo amo waɗa résumé e deftere makko nde kanko mo ganduɗa e wonde ko oɗo ibnul mutahhar e deftere makko wiyetende minhajul karama walla mbiyen risala makko o e oɗo masala o wi e wonde o inniri deftere nde minhajul karamati fi ma'rifati al-imamati minhaj damal ngal ganduɗa e wonde ko ɗo woni damal natirde e famamuya ganduɗa andude teddungal fi ma'rifati e andude al-imamati imami yankagal hol poɗɗo wonde imam o waɗi tartib bi ma'ana o waɗi dame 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 deftere makko nde nde ganduɗa ko ndeɗo o yanata hen e Aboubacry Siddik e Umar e Ousmane e hullude ko Aliyu foti lomtade o waɗi ɗum dame dame damal gadanal ngal o waɗi hen ko alfaslu al-awwal fi naqli al-madahib fi hadhihi al-mas'ala faslu gadano e eggude laabi to bangal oɗo masala o waɗi faslu ɗimma o fi anna madhhab al-imama wajibu al-ittiba madhhab al-imamiya woni ɓe ganduɗa e wonde ko madhhab imamiya woni isna ashiri woni shi'iyankoɓe sappo e ɗiɗo wiyaɓe ko ɓen ɓe shi'iyankoɓe gonɗini ko ɓen poti ardade goɗɗo fotani ardade goɗɗo fotani lomtade to bangal khilafa e wonde ɗum ɗo ko wajibul ittiba ko hunde nde ganduɗa ina waɗɗi rewde ɗum ɗo gonɗinde ɗum ɗo mi heño tan nde tawno elle émission mbo ɓe jiiɗi addude o yonti mi jokkira ɗo seeɗa tan imameɓe ɗum ɗo ɗum faslu ɗimmo o ko madhhab al imamiya wajibul ittiba faslu tataɓijo o ko fi adillati ala imamati aliyu radiallahu taala anhu wa ardah o waɗi hen ko dalillaji hollirde ko aliyu foti lomtade bada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam damal nayi ɓingal o waɗi hen lomtotoɓe ɓe ko sappo e ɗiɗo damal joyi ɓingal ngal o waɗi ko fi ibtali khilafati abubakry wa umar wa usman ko ganduɗa ina riwta na holla ko fenande Aboubacry lomtiri Umar ko lumti koye fenande Ousmane lumti koye fenande ɗum ɗo woni damal joyeɓal ngal kanko Ibnul Mutahhar o addi e deftere makko wiyetede min hajul karama nde ganduɗa ko nden addani cheikhul islam ibnu taymia jabtade hen tawa jabtiri ɗum ko deftere makko wiyetede min hajul sunnatul nabawiya inchallahu taala gaccon hakke émission musidɓeɓe yonti mbiɗa yinno ɗuminin ɗum kono noon waktu o yonti inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.